Jam ñalle mon, banndiraaɓe tedduɓe, ɗowɓe ɗemngal Pulaar, to mbaawɗon wonde e winndere nde fof, on njelanaama moƴƴere ɗo Geno ɗo. O ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, ari yiɗde hoofnude on e resndude on ɗo seeɗa yiyannde nde renndi e heewɓe. Hannde ko ñallal njeslaare, 5 lewru siilo, hitaande 2022. Aɗen nganndi banndiraaɓe men heewɓe hannde inana e dillere ngam hebanaade ko faati e suɓngooji baɗooji toon to ngenndi Senegaal. En kaaliino heen, ndokkuɗen heen jiiɗe men, ndokkuɗen bagginaali men, ndokkuɗen jeertinaali men. Kono haa jooni en ceerataa e jokkude, nde tawnoo mo suwaa fukku, oon fooftaani tawo. Ngam laɓɓitinde noon, no mbiɗen ni, ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agnam Yeroyaaɓe, tonngoode 0763 44 23 79. Banndiraaɓe am tedduɓe, kala falnde, teeŋti e falnde nde njeyaami, falnde Agnam, ko mbiyata ko commune des Agnam. Enen fof eɗen ñaaga nde ɓeydotoɗen wattondirde hakkillaaji, mbele ko arata ko ngolloroɗen ɗum no haaniri, 23 lewru ngonɗen ndu. Ɗo ɗo njaaraten hannde, gooto fof woni fetel mum ko kartal mum, woni kural mum ko kartal mum, foti wonde konngol mum ko kartal mum. To bannge kaalanɗe, haala yoni tan e mo njiɗɗa, mo njiɗanɗa o, kaalana yimɓe nafoore wonde e makko, e njuɓɓudi e ginol golle makko, mbele wooda yooɗaaɓe ɗum, tawi ngalaano e maaɗa, ngaldaano e maaɗa, ngartondira e ma, njaadon ɗo gootel. Ɗum yoni hannde haalande e kaa ɗo ngonka. Ndentoɗen jolde e wone lowe, naatde e wone geeseeji. Ɗum ɗo koko arata ɓenna, kala ko yiya ɓenni, hedda hakkunde men uube, tawi wonaa ɗum wonnoo paandaale guurdigal men. Musidɓe tedduɓe, kala ɓiɗɗo leydi ndi ana jogii hakke naamnaade fodde mum, ana jogii hakke waɗde kam nene fodde mum, nde wonnoon nguurndam ko hakkunde waɗde e waɗaneede. Mbaɗaa ko poɗɗaa waɗde ko, mbaɗaneɗaa ko poɗɗaa waɗaneede ko. Denndaangal jooɗinooɓe e jappeeje, aɗen teeŋtina konnguɗi men faade e maɓɓe. Yo ɓe nganndu jappeeje ɗe ko ɓiɓɓe leydi ndi njoƴƴini ɓe ɗoon. So ñallal yontii, kala ko suɓaa ko ɗum woni ko gollete, wonaa galle baamum hay gooto. Denndaangal jiɗɗo jooɗaade e jappeere, yo ar o haalda e yimɓe ɓe haala makko moƴƴa. O joofo joofanɗe moƴƴe, ɓe o haaldata ɓe ko joomen hakkillaaji en. Kala paamɗo ɗum yaadi e makko, so ndeen yonti, alaa ko heddotoo so wonaa hankadi. Kala mo Geno yeɗi, ko oon tan woni nawoowo. Gooto fof noon ne waawi daraade, mbele yana e mo yiɗani o. Gooto fof ne waawi duwaade, mbele mo yiɗani o heɓa. Yiɗande hoore mum wonaa tan añande banndum. Wadde en calminii ɗo député maire Farba Ngom, mawɗo falnde Agnam Siwol. Eɗen mbiya ko arata ko yo won ɓural, yo won ɓamtaare. Yo yaade kisal. So golle ɗe kadi njoofi haa punndi ndi dartiima, anndaama baɗɗinooɗo puccu e baɗɗinooɗo mbabba e baɗɗinooɗo goɗɗum, yo taw Araaraay o ruttoto ko to wonnoo ɗo, wona ko Pulaar wiyata ko woni tigi ko ɗo wonnoo, nde alaa ɗo yaanoo. En ñaagiima ɗum Geno, haadi gooto fof ñaagoto Geno ko yiɗde mum. Ko wonaa ɗum ko, banndiraaɓe Añamnaaɓe, en puuyaani, en kaangaaka, en majjaani. Ko yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe ɓiɓɓe annduɓe, ɓiɓɓe alɗuɓe, ɓiɓɓe laamɓe. Nde wannoo neɗɗo ko neɗɗaagu mum woni kala kala mum. Ndeenoɗen wone geɗe gaddeteeɗe e nder men ko jeyaaka heen. Kosam haaɗi ko jullude e woobde, kono so goɗɗo wii ne looto ɗum jilli goɗɗum. Paamen noon so mooso ñalli waali, ngoon noddi safrooɓe. Eɗen keɗoo leppi keewɗi ene njaha, tawi wonaa laamu leydi kaalata, wonaa laamu falnde kaalata, kaalata ko neɗɗo. Kaari ko nii wayi, kaari waɗi ɗum, kaari yehi to, kaari ñaami ɗum, kaari wiini kaari, kaari waɗi ni kaari. Ɗum ko jiiɓde ɓesnguuji ɗi. Wonaa ganndal, wonaa nuunɗal. Ko jiiɓde yimɓe ɓe. Neɗɗo fof noon mo ine haala, omo foti ardinde hakkille. Fereñ waɗaa koye oto kono koye neɗɗo moƴƴi. Lamɗam waɗaama e ñamri kono no moƴƴi e aade. Ɗemngal kadi so tawii ñallinaani, wallinaani, ma haal ko teppata joomum. Nguurndam keeriɗam alaa fof ɗo yamiraa e winndere nde, yaa naate nguurndam keeriɗam neɗɗo, aɗa haala heen ka fotaani haalde heen. So tawii ka ceerno, ceerno yo haaɗe binndi mum. Ndewe Geno jokkon enɗam. So yontii toɗɗeede, toɗɗanoɗaa mo njiɗɗaa o. So tawii ka dawriyanke, addu miijo ma njoƴƴina, walla ngadda miijo mo ngonduɗaa o njoƴƴina, paamɗo fof yaada e ma. So tawii ka ngenndiyanke, daro ngollanoɗaa leydi ma e leñol ma, so ndeen yontii ƴettanaa mo njiɗɗaa o, saɗa waawi haalde ko nafata kaala, sa waawaa ndeƴƴa, mbaasaa jiiɓde tagoore. So tawii ka jaayndiyanke, nganndaa holko woni ñaawoore jaayndiyankaagal. Njuurnoɗaa holko woni ñaawoore jaayndiyankaagal, nganndaa ɗum, mbaɗaa ɗum no foti wonirde ni. Ndeenoɗen mbelam ɗemaaku haa nawa en to en ngartata. Ndeenoɗen e mooltaade e ko ngannduɗaa naftata en, lekki so ɓuraani ma darnde, hokkataa ma ɓuuɓri. Alaa ko ɓuri yurminaade, haawnaade e hersinaade, daraade ne dikko mo ngannduɗaa waaw ma, waawdu ma e seerndooɓe ma. Etee tawa so alaa ko heddi, so yeccitiima e ma tan, ko mballe kam tan walla feeram boni. Walla wiyee kadi kaari waɗi ni, kaari waɗi ni, kaari waɗi ni. Gooto fof yo anndu ɗo woni keerol ɗo haaɗa ɗoon. Keeri mbaɗa ko hakkunde gese, kono noon ɗi ɓuri moƴƴude ko hakkunde tagaaɗo e hono mum. Añamnaaɓe, en kaangaaka, en puuyaani. Tuggi ɗo Añam fuɗɗi haa ɗo haaɗi, wooto fof ne anndi wonngo ngo. Yimɓe ɓe ne nganndondiri koddi ɗemngal gootal, pinal gootal, diine goote. So goɗɗo arii hannde yiɗde jiiɓde hakkillaaji meɗen, so nawri won e men, ndaw waasde huutoraade ko Geno rokki ɗum. Hannde député maire Farba Ngom waawi añde mo tan ko yimɓe ɗiɗo, ɓeen ne ko goonga, ko en, so ngañii mo ene mbaawi yaadude heen, ko noon. Jiɗɗo jooɗaade jappeere ɗo jooɗii ɗo, ɗum yiɗande hoore mum wonaa añande banndum. Hay ɗum wonaa añde mo, alaa ko yiɗande hoore mum. On so haalii ne waawi heɗeede. E goɗɗo noon jiɗɗo nafoore heeriinde tawi nafoore nde yottaaki ɗum, ina mooltoo e won e geɗe, ina haala ko ngannduɗaa alaa ngartam, ɗum koko foti reenteede. Paamen noon Pulaar wii, cukalel yo woyru dada. Cukalel yo woyru dada. Neɗɗo yo anndu holko woni keerol ɗo foti haadde. Mo yiyanaaka, hulantaake. E yimɓe yo paamondir e nder mumen kala loonde. Wona tan doodiɗo alaa ko to nde fayto. Nden to ɗen jiibduuji, ngannden ko nafata woni leƴƴi, woni e ɗemɗe, woni e ngonkaaji ko nafaani en enen. Enen won ko ndenduɗen haa heewi ko wona hannde dawrugol. Won ko ndenduɗen haa heewi ko wona tan dawrugol. So tawi neɗɗo felliti, aan won mo ngonduɗaa, ya wondu e mo ngonduɗaa o tan. Mballaa mo moƴƴinde, mballaa mo fewnude. Kono naatde e nguurnameeje woɓɓe ne haala heen, haa haala heen ko ngannduɗaa sellaani, woodaani. Goɗɗo jaabo heddo anne kay, anne kay. Banndiraaɓe Añamnaaɓe, hoto njiiɓoɗe, hoto puuye, hoto majje, sen mbaɗi ɗum en tawaani ɗum. Hoto njaɓen hay gooto naata e nder men ne jiiɓa ɓesnguuji ɗi. Hoto njaɓen hay gooto naata e nder men ne jiiɓa gure ɗe. Hoto njaɓen hay gooto naata e nder men ne jiiɓa enɗemeeje ɗe. Konnguɗi nanateeɗi e nder leƴƴi goɗɗi. Joomum en njooɗo e ayaawo, ƴattondira yummiraaɓe e baabiraaɓe. Kaari ko nii wayi, kaari yehi to, kaari waɗi ɗum, kaari ko ɗum ɗo jogi, kaari alaa ɗum ɗo, kaari ñaami ɗum, kaari ñaami ɗum. So kaari jogiima ɗum, ko wondi ma heen? So tawi won ko ñaamanaɗaa, a arat tan naamndoɗaa kaake ma, so a hokkaaka. So a tottaaka kaake ma, nodda sariya. Woɓɓe ɓe kaalanta ɓe, hol nafoore wonde heen? So tawi ko hono noon. So goɗɗo wadda ɗum haalam walla haala ma walla haala goɗɗo hono men, holko nafata? Banndiraaɓe tedduɓe, mbattondiren hakkillaaji. Gooto fof yo anndu gollal mum, annda ɗo haaɗi. Gooto fof yo reento. Gooto fof yo reento. Nde tawnoo, so wuli jaw jaw, so boni tan, heddoto ko joomum rutto yimɓe, mballe kam, mballe kam, mballe kam. Hannde Farba en ngoni koye tampere, kono yo Allah jarnu tampere. Kala baddaaɗo goow ɗiɗi, jagga. So tawi koye maɓɓe wondi, wiye, "Ay, emin ngonde e makko, kono haɗaani mo no woppi, emin mbaɗe ni, emin mbaɗe ni, emin mbaɗe ni." Sa wonde laamɗo, a gollat goonga. Kala baɗɗo ko feewaani, jagga, so tawi wondaani e makko, wiya, "Aha, tagi oɗo jaggeede ko wondaani e Farba." Ni jooni holno mbatten? Jooni holno waɗete? Mbeta wondata Farba tan ko njiɗɗa fof mbaɗɗa, so yiɗi yo bon. Aduna yarata noon. Mbele sa wondaani e Farba tan ko njiɗɗa fof yawat, a suusaaka memeede de ne wiye ma taw ko Farba woni caggal. Alaa, wona noon. Kala gollal ne jogii gonɗo ɗoon, keedɗo ɗoon. Paamodiren ɗum, kuutoroɗen ganndal. Banndiraaɓe fulɓe, teeŋti e fuutankooɓe kaaldanmi hannde. Teeŋti e Añamnaaɓe. Won leppi jahooji, ene njirloo ne kaala ko alaa ngartam. Ndeentoɗen bolle puuyɗe hoto nawor en. Ndeentoɗen bolle puuyɗe hoto nawor en. Kala ko golliraaka ganndal, jibinta ko caɗeele tan nimsa. Geno jaaraama, on jaaraama. Yo Geno hokku en hawrude e ko arata ko. Njooɗoɗen, kamdinoɗen, taw golle ɗe njaari no haaniri ni. Yaaduɓe Farba ene, ɓe njaadaani e Farba ɓe fof, taw ne ngondi e cellal mumen, e kisal mumen, e ɓamtaare mumen. Sabu fof ko enen. So heewɓe pooɗondirii geɗel gootel noon, alaa e sago gooto nawa. Haadi noon yiɗande hoore wona ñande banndum. En ñaagiima ñallal ngal so yonti, nde golle ɗe kootata toon to Mbaroodi Bosoya. Ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane, Katante Leñol, mo Añam Yeroyaaɓe, on jaaraama.